Téléspectateurs de la Sogui TV, bonjour. Émission Dossier Découverte. Donc, on y avec votre chaîne préférée, la Sogui TV. Nous sommes venus la chaîne de toutes les actualités et de toutes les informations. Il y a tout pays à Ourde Handicadi et Odo Nyalom, si vous n'êtes pas une queue de vie de Wara, Hall Moedara, and then go fini, pour l'antenne les lignes. Ce que demain sera fait, ni le sait. Allah va dire hande kawri hen ngam yewtide mon addan non kadi neddo kesol gandal kesol taw biddo wursoyinaade bundi wursoyi ngam wursoyinaade e ko taari e wonbe tagalleji yegobe Sogui TV mbawa barkinade ko yewtede ko hande nder dossier découverte en gaddi do neddo mawdo to wona bangal duubi ni bangal doole ko bangal haggilantagal dum non biyete woni Abdoulaye Thiam ko baɗam ko segilam ko giƴam ko miñam ko fof o ƴewɗa ni wiyede baɗam kono ko baɗam en calminimo en juurimum Abdoulaye Thiam ndima bisimilla ma e émission dossier découverte mo Sogui TV o kadi bandiraɓe emin bismima no fewi emin mbima vraiment soyez la bienvenue e widema tan caggal nde calminɗa bandiraɓe garten en namde ɗe mbawɗen namdade ha mbawa jabade wuuro Sogui naaɓe e ko yeymal Sogui TV fof wawa barkinade nder yewtere bisimilla Abdoulaye Thiam. Bismillahi rahmani rahim. Caggal no mettuɗen Allah juulde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbiɗo salmina jinaɓe ɗiɗo mbiɗo salmina juwoɓe ñagoɗo duwaw ko salminde kadi kala jeego oɗo saaha Sogui TV wona ɗum fof o salmindema ano Abdoulaye juuradema kadi e widemo kadi a jarama e oɗo invitation mo mbaɗɗamo e donc hande bonmi ɗo pour fewde jabade kala question mo mbaɗa posé ni ko fati ndiyam no wuuro Sogui. Bismillah. En wayno o fuddinima haalde yewtere nde kalten koye e ndiyam wuuro Sogui e kanko koko janggi sibu en gandi wuuro Sogui ko ceedima ñanɗenɗo ko ɓoyani nde yewtere mo woni wannoɗo ɗo sono bi manam forum dollo Abdoulaye Thiam waɗi toon ko waɗi fayida sibu o haalni wuuro Sogui naaɓe jangge mo janggi ɗo e wuuro Sogui o fayi Matam ummi noon fayi Dakar Allah hokki men sago makko en mbi yo Allah waɗamo ko ɓurɗum ɓuuri moƴƴude kanko andi ko yiɗi yo Allah newnamo ɗum Allah hokkamo sago mo kanko e jinnamo e wuuro Sogui kala kono no yegui université Cheikh Diop de Dakar wonno fuuron koɓe cikata kam jaade université Fasten Jangina Allah waɗi o suuɓi ko wadde génie civil ma Abdoulaye Thiam arta haadanen ɗum ɗon so ɗum paari mbawen nadde e funde mum yewtere nde Abdoulaye Thiam fof ko woni génie civil e holko tagma an suɓa tan génie civil tawi min fof min gandi ka scientifique ka mathématicien ko heewi probléme aji ko fati chimie physique ko an yewarni min nanma holko woni génie civil e holko saabi an cuɓiɗa waɗa génie civil. Donc génie civil hande ko domaine mawɗo ko domaine jaaƴɗo ha maayi donc hande sen welama so tawi enen peccatno génie civil en peccama pecce tati donc feccere wotere nde adinde faya koye banggue bâtiment feccere deuxiéme nde faya koye banggue ndiyam feccere troisiéme nde sen welama mbaɗa ɗum e côté taliji alors sen gartey côté bâtiment o donc mo wi bâtiment ɗum ko haali magol on kala ko fate magol ko nande kuuɓeje en ko nande usine walla ko nande des entrepôts walla ko nande aéroport uji walla ko nande des forages walla réservoir walla ko nande des digues ko waɗa tagal côté aliment o donc ɗum fof nata koye banggue bâtiment o eyyi sen gari kadi e banggue ndiyam je ne sais ɗum kadi juuren gueɗal par ce que ndiyam ene woodi so beelami ndiyameji tati donc eau potable ni ndiyam mo jarratam ɗam ɗon ndiyam holno ɗum weltirte e lesdi de to yiɗum laaɓani ɗam waɗe traité haɗa wawa yarede taw ala probléme e neɗɗo o walla kadi ene mbiya eau usée woni ndiyam fosse uji ɗam ɗon ndiyam holno ɗum ittirte e nder galleji ha nawe caggal mum taw ala probléme ko nen kadi
wala kadi so mbaɗama ha joni mbiyen eau pluvial woni ndiyam toɓo ɗum ɗon so tawi honno yimɓeɓe mbaɗata feere ha kanuji pewne ndem ɗon bref hen yaaha caggal wuro taw kadi waɗani dégâts kewɗi e nder wuro he donc en résumé dal jeune civil ɗeɗon gueɗe tati ɗeɗon gati ɗum jeune civil magol walla affaire ndiyam walla affaire taliji ko wonko tagma en tant que scientifique en tant que médecin mbaɗa choisir yade waɗede génie civil donc min mbaɗa wiide jeune civil ngari min nande mo ni ko en 2005 donc somi jiray nden mbaɗam ɗum ko 3e BFM dañi jaami vacances to Dakar ko galle Baba Thiam mo calminam au passage toon gadimi yide plan galle ay toon kadi gadimi yide plan juma walla ni so mbiyam yeb plan monument alors ko welɗum no feewi kumba kadi waɗi kam par ce que no plan ɗi mbayi yodde ni no mbayi munum ni noɗi mbayi towde ni min mo jino probléme mo rewi noon ɗum ɗo holno wawi mahrede taw ɗum ɗo samani alors donc météo fuɗɗi wedde mi namdimi hen donc ha kemin information ji ɓuuri leerde gueɗel kadi gonguel ɓurɗumi kadi weldemi hen wonde kemi ko comme information mbiyami jeune civil ene heewi mathématique jeune civil donc mbiyami ene heewi mathématique alors donc min guila primaire ha waɗa wiide ha waɗum saaha mathématique ene jeeyno ko matiére ko ɓurmi yidde waɗa ni wonno matiére préféré kañum ɓurmi yidde eko ningo noon ko donc mbimi noon so tawi mathématique kam ene heewi jeune civil te min donc alhamdoulillahi rabbil alamin holko gonɗumi e mathématique donc somi yiiron wadde oɗon filiére mi tampata eyyi kadi wona ɗum ko mbaɗa wiide donc bamen feu Bocar Thiam on gonum o waɗi joué e choix mo par ce que hay so tawi ni mi dañani chance battademo pour donc andude pour donc rokkemi e ko andi ko côté jeune civil o mi nani ko haalani makko ko waɗi ɗo e Wourossogui ko waɗi e nder Sénégal en tant que ingénieur en génie civil donc ɗum noon tan ɗeɗon gueɗe en jaadal o tagi mbaɗmi choix génie civil ɗum ko yiyande moƴƴe sibu ko ɗum mbiten Wourossogui naaɓe ɗum mbiten sukaɓe kala neɗɗo yo ƴewon darogal kadi saɗa ñamba darogal ñamba neɗɗo dariɗo neɗɗo nafɗo neɗɗo jiɗɗo wadde comme no wirini yo Allah yurmo yaafo mayɓe men kala woni Baba Bocar Samba kankoni ko neɗɗo daraniɗo neɗɗo gandu Allah waɗi Abdoulaye Thiam ƴetti darogal e makko ƴetti ñeftunorgal e makko en mbiyat tan ko rondi ko yo Allah yettinmo dow jaam Abdoulaye Thiam tawi mbiɗen génie civil ene haala hen bâtiment e magol koye mayde koɗɗen enen koye mayde koɗɗen jamma e ñalo so kiiɗi ala ko miijoɗen sowona maade mais kala ko mbaɗɗa e kalis ma milliŋaji ɗon lebbi tati jiiɗa ko wernede fetta hade men nadde bundi ndiyam ɗam kaalen ɗon seeɗa fissuration prématuré des bâtiments eɗen jii kuɓeje tilɗe ganduɗa ni jomum gaddata kaaje ha Dakar kono lebbi tati fof kuɓeje pettat comme joni kala Abou Sagel ni a wawa ɗum guiri kala mbaɗa guiri wonde ko fettat fofo mbaɗa tan sacré kalna yimɓe holko ɗum tagi les fissuration prématuré des bâtiments alors donc Abdoulaye Sy min kam ko mbiyam ko rek mabol woni ko lawol woni ko lawol ngol noon andal ngol tan ndewangol walla gandangol caloɗa reɗo ngol walla tawi gonɗa ka andangol hande sa daari e kuɓeje men jommum mat kuɓere waɗen kalis kewɗo 10 millions 20 millions 30 millions jommum maha para walla ni guel suwa para jahen ko welanimo walla maha ɗo ene lebbi tati lebbi jeegom ha fayi 1 an jahen ko welanimo alors holko saabi ɗum mi suka hande neɗɗo hande hay so tawi an a ronima ka hattanayi feñeɗema neɗɗo min hande somo rumi wattanayi gueɗe ko ɗiɗi mba woni mi yande ko donimi ko mba woni yiiɗa yande mi weddima eko donimi ko so naɗum béton wayen noon
beton ko ñum en hir so tawi kanko o rondama ko hattanani gueɗel goorel o wawi wadde feere ha yimɓe ɓe ganda o de ko ronda ko wona ɗum wondi jaw feeso alors sa daari petti ɗi ene woodi petti ngoro ko less donc less sénage ko lesso ɗum ɗum de lungri ene woodi goɗɗi gummoto koye palanteje ene woodi goɗɗi gummoto ko dow sénage gon dow o jippo koye less ene woodi goɗɗi ni gummoto koye dalo ko dalo jira dalo ene fetta alors holko saabi ɗum dalo so fetti petti ɗi ene wawi taw ko ni lewri ni waɗi wattaw ko ni wayi donc fof koye ɗon koye pettongol neɗɗo gandata est ce que ko urdi o woni probléme walla est ce que élément o woni ko nangata urdiji ko est ce que ɗum woni probléme sa daari pétrole so ummima dow heɓumaɗo koye sénage o ɗum firti o sénage o kanko ko ronda ko wala doole mum dalo ɓurimo doole ɗum tagi o waram fettude nder lesso kadi ko goto ɗum sénage gon lesso ko heewi ɗum ko holɗum yimɓe sene joora koyeɗi mumen jaa ɓeɗen joora mbaɗen kaaƴe ɓeɗen joora mbaɗen goɗɗum donc sa daari jorgol wona homogéne liɗ ne nder kañne nder goɗɗum nder to so wiya ɓooyi lendi jottan kañne mata suivre donc finalement waɗat un décalage entre deux parties e ɗuɓere nde oya partie jippot fay less oya e ɗo ƴittuɗo o so jippima oya wa ara donc waɗa pettol hakkude majji wona ɗum ko pettol gummotore e fenêtre o fenêtre jeeɗum ɗo en titi ha majji en titi donc brigade ɗi ko brigade tati mbire yo ndono fenêtre o ɗi mbawa ɗi katina hen ɗi beso ɗum tagi ɗi jira beesi ene mbaɗa e côté palanteje o sikku ɗum leeri vraiment ko ni tigui gandal famɗani ko yimɓe kaala ko leydi Wourossogui e ko jamguel leydi rewi ɗo siko yumno leydi ba ñande noon wi e ko jamguel leydi rewi ɗo kamɓe jamguel leydi rewade galle mabɓe rewi ɗon wona ɗon ko affaire ciment tan e wonde ɗo banggal mongol Abdoulaye Thiam sikku leeri mawnade engrais seɗen maha jehen to Abdoulaye Thiam hollen honno feeje watten surtout enen Wourosognaɓe kala ko toña tan ko yami tan hakkude men e denda men ko naɓe silamen sen gari ɗon Abdoulaye Thiam nde Allah waɗi ha jangguɗa mbaɗɗa seeɗentagal mbiyen mémoire ma manam hollude hannde a woni ko ɓendi o wawi hutorede ko leydi ndi aduna fof wawi sohludema e on saaha nde mbaɗɗa ngal seeɗentagal tuuñiɗa koye Wourossogui guila cuɓiɗa ko ndiyam Wourossogui caɗele mum hol jangde nde mbaɗɗa hen hol witti mbaɗɗa hen holko saabi cuɓiɗa an e mémoire ma comme thème ma Wourossogui la problématique e diagnostic de l'eau de Wourossogui eyyi Abdoulaye Sy donc hannde sendari hannde ko 3 forage jogui Wourossogui forage F1 F2 et F3 eyyi te kadi saha fof eɗen nana wonde pompe sodama walla wonde groupe sodama donc oɗon effort wattede fof ha joni AGIFOR ronki rokkude yimɓe ndiyam laaɓɗam ndiyam celluɗam e ndiyam kewɗam eyyi donc sen daari ni ɗeɗon caɗele ndiyam ene tagui ha joni on ɓen yimɓe walla min gonɗen investisseur uji ene mbaɗi décidé ha joni arde pour joɗade to Wourossogui ɗo donc 40 ɗam ko min mo gundumi guila coow ha joni 40 ɗam ko an mo gunduɗa guila famde ha joni 40 ɗam ko kala usunaji hande wondi guila ko ɓooyi puisi kam ha mbimi hande mi janggi ha boɗo mi gayna ene wawi boɗo wawi addande wuuram hunde donc pourquoi pas mi ƴetta mémoire am au lieu ko woɗo yaa ɓenkol boɗo woɗiya iwa pormaji bonni probléme nani wuuram te boɗo joguen gandal donc pourquoi pas mi wawa arde ɗo mi ƴeewa dañi une solution pour hankadi Wourossogui probléme ndiyam Wourossogui hankadi natta ha laaɓa ceerno eyyi ɗon caggal nde mbaɗɗa witte Allah waɗi ñandede forum nde holko kalɗa tan ko leeri so yimɓe manki faami par ce que c'est trop scientifique et y a des termes un peu mathématiques walla bien scientifique yimɓe manki famde kono famanoɓe paami tigui tigui holko wonno muujiw ndeɗon yewtere e caggal ɗen holko pamɗa e witte mbaɗɗa o pour solution quelles sont les solutions proposées an ɗi mbiɗa Wourossognaɓe yo mbaɗɗum gam mbawa safrude caɗele mumen faade ndiyam
donc min haɗa arde donc e solution aji haala d' abord holko probléme aji mo jinumi e ndiyam mo wursoji ɗam eyyi probléme mo ngannumi yiide o woni ko ndiyam ɗam ene manqui donc y a un déficit eyyi pour noon ngannda déficit ene woodi il faut mbawa calculde holno foti ngoɗo wursoji e ndiyam par ñalawma ngannda holno foti réservoir pompe uji walla holno foti forage uji pompe uji e réservoir uji holno foti donc sa andi kamɓe holko ɓe cohli ndiyam par jour ngannda kamɓe holko mbaɗata produit par jour mbawa andude holko manqui holko manqui e holko mankata e nder ñalawma he alors donc sa daari côté wursude hande holko sohli ndiyam par jour pour ngana ɗum ene wiiɓe ha may sa yi hande population wursugi holɗo no foti hande ɗo e sénégal ene wiya neɗɗo fof aɗa sohli au minimum 40 litres par jour woni deux bouteilles ɓoli ɗi 40 litres par jour neɗɗo sohli hande par jour kadi ɗum ɗum fof ko nandere ko yara ko lotto ko saguitto kala ko waɗata utilisé ñalawma donc ndiyam e ñalawma e nandere donc sa andi population holno foti misiko an hoorema aɗa wawi calculde no foti ɓeɗo yimɓe cohlata ndiyam par jour wona ɗum ko jewdiguey ɗum hen jeeya par ce que hande bawi men e ko goɗɗum heewi ko ndema yaral donc il faut kadi mbawa andude jewɗi fof foti ni kamɓe holkoɓe cohlata ñalawma e ndiyam so ɗum ɓenni kadi il faut kadi mbawa andude wona ndey banque uji wona ndey hôpital walla les postes de santé walla wona ndey station de service walla ko nande donc kala institution kon e nder wuure mbawa andude kamɓe holko ɓe tuuli ndiyam e ñalawma he donc sa andi holko ɓe tuuli kamɓe fof kolko tuuli ko mbawa ɗum actionné ganda exactement wursugi hande holno foti ndiyam ɓe cuuɗi par jour eyyi kadi kaɗa kadi yejjide ndiyam ɗam so ɗum forage o ɗam recte oji waɗat perte donc oɗon perte kadi il faut nanama nder sinon tan a waɗat faussé ko kalkiɗa o donc perte ɗe fawi koye réseau est ce que réseau kesso est ce que réseau kilo est ce que réseau ganduɗa koyo tawi ko réseau kesso sa welama nawa ɗum ha 10% ɗum perte ɗe tawi ko réseau kilo en yaha 20% tawi ko réseau ganduɗa hono koyo guiley ɗon ko guiley maɗo ɗuɓi hakorata foti aɗa waɗa ɗum ha 50%. donc so tawi a waɗi ɗum fof ganda on saaha no foti ɓeɗo ɓe cuuɗi ndiyam par jour sa paari ƴeewa projet ɗum jogui ɗi ene mbiya ɗum F1 F2 F3 F1 F2 hande 60 mètres cubes par heure ɓe mbaɗata ɓe ñettina F3 ko 50 mètres cubes par heure ɓe ñettina donc so tawi a andi no foti waktuji kamɓe ɓe mbaɗata pompé ma andu e ñalawma no foti quantité ndiyam yaltata e forage pour e faye e ɓuure alors no mami ɗum nde jiimi ko wursunaɓe hande ɓe cooli ko ndiyam ko 2130 mètres cubes par jour woni ujunnaji ɗiɗi e temedere e capantati mètres cubes par jour forage uji ñettinata ko 1360 mètres cubes par jour woni ujunnere e temedde tati e capanɗe jeegom mètres cubes par jour donc so tawi a waɗi différence o recordement ko un déficit woni ndiyam ɗam en manqui de 770 mètres cubes par jour woni temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi mètres cubes par jour ene manqui hande e nder wursoyi donc 1 mètre cube noon fetti ko 1000 litres ko pour yimɓe tan mbawa famde 1 mètre cube égala 1000 litres eyyi donc so ɓenni probléme manqugol ndiyam ngol réseau holmum ɗo wayni wona réseau moƴƴo par ce que réseau o sa daari ko réseau ramifié réseau woni ko tiwoji no mbaɗni ko ndiyam rewo rewata koto yimɓe mbasa faydude réseau téléphone ɗo ko réseau to ndiyam ɗam woni tiwoji eyyi woni tiwoji holno ɗon ɗum wirto guila forage aɗa naata ha nder galleji donc ko réseau joni ko réseau ramifié noon suɓoto ha ɗum pour tan mbaɗa wiide woni comme lekki ni lekki wotton ko un tron ene wonde jahde jokka jokki eyyi ɗum ton woti wotton ko foɓre nde so ɓe ɗum ko carɗe ngara alors hande probléme o fof ko ɗum so tawi hande tan carle gotal walla nokku goto carle woni probléme ngalon cal fof ndiyam arta toon donc manquete ndiyam te kadi ndiyam wawi umade banque goto kono so taƴama tan so woni probléme tan utilisé ko wonde wuuro doson ngol
tawi wona nguro bokon nguro dokson be kewani dalil kewani sa ɗum noon en yalta mais hande ko nande wursoji mande mi sikku oɗon réseau foti ɓene eyyi wona kadi réseau kadi mboɗo kadi moye yimɓe probléme goɗɗo eyyi wonande jamet tiwoji doji no mbaɗi yaji eyyi koɗi tiwoji tokosi par ce que hay tiwo gummiɗo forage o nata e wuuro on ko tiwo 110 mm donc fuɗi amay te kadi eɗen gandi diamètre et pression yaga diamètre o kalno famdiri ko noon pression famdira donc kalno mudiri ko noon pression mudira eyyi ɗum waɗi ko probléme goɗɗo kadi ko wona ɗum ko hol probléme goɗɗo ɗum jimmiɗo woni réseau o ala ko wiyete ventouse walla vidange ɗum ko sont des matériels nan horma ne waɗi utilisé ventouse walla vidange noon holko nafata walla holto wadde utilisé ventouse nafa ɗum ko ɗum ko yettinde air wonɗo e nder tiwoji fof so daari ene mbaɗi air ɗum tagi ni sa yeehi côté moderne 1 moderne 2 sa wodiri leur robinet jira ko air o ken ara wara air o ni ɓuri heddore e ndemɗam ɗum tagi kamɓe en général pour ɓe ƴoɓa ko pour ƴoɓa ko e nder waktu ko pour ƴoɓa ko 3 ans 3 ans ɓe pour ɓe ƴoɓa kono ɓuri ko par ce que air o ara donc il faut ƴeewa réseau ganda holɗin point ngaji ɓurɗi towde e réseau he mbaɗa toon placé ventouse o pour o wawa yettinde air o sono noon air o yettata koye robinet adi ko wona ɗum ko kadi mi haali nan affaire vidange holko nafata vidange nafata ko loƴƴude tiwoji eyyi ɗum kadi holto watte il faut kadi réseau fof mbaɗamo ƴeewa réseau fof ganda holɗin point ngaji ɓurɗi lesɗude e nder réseau o ko toon mbatta placé vidange o pour so ndiyam ɗam sono mari par ce que ndiyam sono mari ɗamo rata avec une vitesse so tawi vitesse o ɓurani 0,3 mètre par seconde par ce que c'est la vitesse minimale de l'eau so tawi ɓurani 0,3 mètre par seconde ndiyam ɗam sono ardi eɗam arde kono nde wiide buuji ko donc des boues ɗam ɗon ɗum buuji ɗum debat en lestoji o bakkere nde so débit toon walla bakkere nde waɗa saltini so tawi débit toon so tawi ala vidange e tuyau he haken wawa e loƴƴude ɗum no foti ko hen wonata so woni hen ndenoon so arti e doole donc nawata ndeno bakkere ɗum tawi à chaque fois aray yo mbadañi ndiyam labɗam eyyi donc en résumé dal ko ɗiɗon probléme aji nayyi walla tati sah jinumi hen donc wona ɗum ko caggal no mbammi ndeno caggal no ƴewmi caɗele mo ndemɗam joguiɗam mais adi ɗum des solutions eyyi solution aji no gonɗumɗi ko deux solutions une solution donc taw joni walla une solution à long terme eyyi solution joni o kanko wonno ko hollum ko d' abord ko étude jamata tiwoji étude tiwoji 63 ɗi wona fof ɗon ɗo kewɗi tan mbattude ɗum tiwoji taw ko jamata jaajni pour nem ɗon haara ɗeɗɗade eyyi nem ɗon ko wawa sécurité tiwoji e kadi wadde un réservoir donc wona forage non ko réservoir o fewne waɗe e nokkuji ganduɗa hoorema ɗin ɓuuri makede ndiyam réservoir noon kanko holno jogirata o wi en général ko jamma ko jogata hoorema ko jamma tawi yimɓe fof ɗanima ndiyam ine woodi hay goto solan ndiyam ko nden oɗon saaha o hesata ndiyam ɗam o ƴoɓa hoore makko so weyti e ñalawma he so yimɓe pinni so yimɓe cuuli ndiyam so tawi ndiyam so yimɓe cuuli ndiyam kanko ndiyam o cuuli ɗam jibbo tan natta e réseau he ɗum tagi caɗele ndiyam ɗam ma usto e oron banggue ɗum to ko joni eyyi ko wona joni ko donc tawi ko solution à long terme donc kala projet mo jiiɗa ene jogui wiyete une durée de vie jogui ɗo hay jogui fuɗɗi e jogui hay donc min mbannomi projeté koye 20 ans donc ɗo ha 2035 ɗum mbannomi projeté pourquoi 20 ans parce que en mbiya souvent tiwoji gurno men ko 20 ans heewi waɗi donc sa nangui tiwoji PVC on yaha 30 ans mais ɓuuri sirdal wiye ko waɗe 20 ans tiwoji fontuɗi kam en yaha 50 ans kono hannde ɗo tiwi men ko keewi mbaɗi toji ko PVC ɗum tawi hannde ɗo kala Sénégal fof kala mbaɗaɗo projet ndiyam waɗa projeté koye 20 ans alors donc sa waɗi projeté 20 ans il faut kadi mbawa andude o e 2035 no foti yimɓe hen kadi holno potata il faut ganda population holno foti so anndi population o e 2035 holno foti mbawa andude kamɓe no foti ɓe cohlata e ndiyam 2035 hono kanti ndiyam ɓe cohlata
donc ça pari mbawa kadi andude woni ko mbiyam nan ko rek jawdi on day bankuji station aji jereji ɗi donc SDji fof mbawa andude exactement no foti ɓeɗo 2035 no foti wuro ngo solat e ndiyam sa andi ɗum on saha pour a ƴewde est ce que a wayna donc des forages est ce que pompe uji goɗɗi ɓeydata mbawa ittude donc des mesures nécessaires ganduɗa hoorema o ha nden so tawi ko mbiɗa ko waɗama ndiyam mankata alors donc no ɗum na bari nde jinomi ko heɗɗiɗi tiwo walla tiwoji gumorodi forage ji naati e wuuro ɗi il faut diamétre o timma 600 mm oɗo saaha tati majji donc woni ko 110 mm donc il faut ittima 600 mm début o jalto e forage o garowo e tiwoji oɗon pour yaha e nder wuuro il faut début o timma 119 litres par seconde donc il faut tiwo o yaaja kene forme 600 mm débit gumotolo forage o ene fayi e nder wuuro il faut o timma 119 litres par seconde tiwoji kedi kedi donc yitte 63 yitte mbaɗa passé par tiwoji moƴi wonde 200 mm wonde 300 mm ɗum so waɗama dal sikka donc nen hen yakar mawɗon hen inchallah rabbi ɗo ha 2035 wurso kam probléme comme jogo kono wona probléme ndiyam mi sikku bandiraɓe en paami no feewi sibu ko neɗɗo ko andi ko hen tan wawa liggirade ko hen kadi wawa yaltinde caɗele ha wawa yaltinde hen no wiyete ko wiyete solution ngaji ñanden o heɗama no feewi wursoyina foof beltima kadi ko haali ɗo ko haali ɗum ko gandal o haali ɗum ko yiiɗe o haali ɗum ko janggude sibu o yirli wuuro ngo kadi ɗum waɗaka e ñalawma goto waɗaka e balɗe ɗiɗi waɗaka e balɗe tati ko jowaɗa andu wursoɓe fof caɗele no fodiri qimade ɗum fof no fodiri no foti wursoyna cuhle ndiyam e haalde ko holno fodde wadde ha mbawa yettinde caɗele ɗum ko hunde mawde Abdoulaye Thiam wursoyna fof en mbima Allah jarama jarama en mbima yo ɗum yaaro yeeso ya dañi ko ɗum ya barikalla heddoro garen Abdoulaye Thiam sen mbi ndiyam tan mbiyen cellal neɗɗo so wi ndiyam mbiyen cellal sibu kono natat e reedu ma a wawat jungo ma looƴa ene hani ɗum moƴƴa ene hani ɗum leera ene hani ɗum sella ko yiɗi andude ndiyam wursoy no moyɗi holno wonko woni caɗele ndiyam wursoy eko faate neɗɗo e guro neɗɗo manam l'effet négatif de l'eau sur notre vie eyyi min kam ɗon kam mboɗo andi mi sikkan sobo ko ɓurɗo hen kono kam en fof hannde eɗen gandi ndemɗam ɗam moƴƴani par ce que hannde eɗen gandi eɗen jogui hannde sila men hewɓe goppirima deedi donc saabu ɗum ɗo ndiyam tagi hannde kadi mi sikku kala gala mo nanɗa ma taw soji filtre ɗum fof sa preuve hannde ndemɗam ɗam moƴƴani eyyi kono noon ko holko ndemɗam waɗata e neɗɗo ɗum kam vraiment mi wawa haalde hunde par ce que mi wona médecin donc mbango wiidemo yaya ewa un médecin on kam sikku ene wawi haaldemo holko ɗum nder waɗata e nder reedu men sibu ñanden ne jaari forme nde tirima Cheikh Boynia ko woni ko labo ɗo hôpital Bourse o haali ko ndiyam ɗo ko woni nder gam hollinde yimɓe e caɗele ko witta yimɓe ne goppiro ko sababude ndiyam Bourse ene woodi finde mum no Abdoulaye Thiam wirni kala hende gala mo nadɗa sa tawani ɓe ne jara kiren tawata ɓe kadi jogui soyi fil wadde wona meere sibu ko jaɓata lewru foof facture ma ndiyam a haaɗani ɗon aɗa sooda soyi fil ko yidde rende cellal ɓandu mum ko ñagade bandiraɓe wonɓe hen ɓe yo mbaɗ feere ndiyam ɗam mo moƴƴa ɗam heewa Abdoulaye Thiam holko woni solution immédiat caggal ne jaɗɗen yewtere men ñanden nde sodbi holko woni tan joni ganduɗa ɗum ɗo wursoyinaɓe ene poti ɗumanade gam hebde ndiyam moƴƴam ɓe kewani en pleine forme eyyi ñanden ɗo mi natti forum nde woni samedi ɗum to jour dimanche nde dimanche le 9 sum jumay min o wonde président asipor Seydina mi calminani ene wonde monsieur Fall woni gonno matam o ene wonde quelques membres du comité de l'eau Wousoy min yettunoma to poste santé donc ayma eyyi donc solution mo min jimino kam ko joni foti ɗum ko d' abord ko ɓeydude temps de pompage mo F3 par ce que F3 forage mo ganduɗa mo ɓooyani donc omo heewi ndiyam te hannde ko wattuji jeere o dogat o pompe o dogat par ñalawma so tawi oron ɗi waktuji ɓeydama mbaɗama sino ha sappo e jeegom waktu par ñalawma ma quantité o ɓeydo par ce que quantité o ɓeydima ene yakora ɗo ha yesso ma ndiyam ɗam ma usuna fof keɓa ndiyam no jiɗiri ni kono ɗum ko kadi ko ɓeydude pompe mo F2 o hannde oɗon pompa ko début ko 35 mètres cubes par jour
donc min mbi min ƴeewa sino ko 2 pompes de 50 000 cubes par jour pour mbawen ɓeydude kadi F2 o donc holko ɓeydata eyyi donc dal ko ɗeɗon deux solution min ƴettuno toon woni ɓeydude temps de pompage mo F3 o 8 heures temps par 16 heures temps e wonde kadi sodde ƴewde dañde pompe goɗɗo de 50 000 cubes pour F2 wona ɗum ko donc poɗen goɗɗo haalano toon woni ko château ji mbaɗi lawƴede ɗum noon kadi ko mi sikku hay président itino heblore kanko e falno matam pour yo château ji mbaɗi feere e lawƴe poti ari par ce que ɗoji kadi so yiɗi laaɓay ndemno wa laabde eyyi to mi sikku ɗo ha saaha garo inchallah rabbi ko yimɓe min ko hen mbaɗen ɗum ɗo ko solution ngaji moɓe ƴetti caggal nde ɓe jalti yewtere men ɓeddon tonde nene dimanche jeene lewru monen ndu ɓe ƴetti ɗo koɓe kalno joni ɗo ko woni solution ngaji yidde andinde bandiraɓe aussi yidde andi Abdoulaye Thiam anda soɓe jii forage F1 tiwoji ça veut dire les diamètres potali tiwo aliment ɗo e tiwo wurugoji ɗo c'est pas tout la même chose par ce que a gandal seeɗa tiwo wurgo ɓuuri mawnude tiwo aliment ɓuuri famdude au moment to tiwo mawɗo jawata nden tiwo aliment uddite réservoir jawo nde uddite pour aliment wawi hedde joni est ce que no mbiɗa ni vous avez une autre solution pour pouvoir d'augmenter le diamètre des tuyaux du réseau alimentaire donc ɓay ko mbiyan kote min kam ko ɓen kote côté kam ɓirgol tiwoji ɗum kam mi sikku ko mi jogui un logiciel wiye ëppanet ko logiciel manna hoorema koye machine watte ko hen mbatta ɗo mbaɗa nana ɗon tous les paramètres kono saaha kanko maw haalene pour keɓa ɗon ɗon ndiyam il faut mbaɗa ni il faut mbaɗa ni alors donc so tawi tiwo ummima e forage ko foti par exemple comme 106 mm ɗewɗe makko so tawi ɗi potani on forani tawi ɗi potani on fota ɓurde ko donc ko jokki jokkat tawi kadi an a ƴetti kadi on kadi garo e makko kadi so tawi kanko ko ɓurani famdude o fota ɓurde mum par ce que so an ƴam ɗam kam ɗeɗo kam ara ɗo tiwo yaade kam yaha seeɗa tiwo famɗude donc ɗum fof ko probléme aji ganduɗa ko min ko gadda ko ɗum kadi ɗum kadi mataw sa ɗuɓe sa daari kadi sa ɓi ɗum ko certain branchement ji en mbaɗe taw joomumen ƴewraki ganda hol tiwo gonɗo gartan taw kuutu tega donc tiwo men ɓenina jalaw men taw ɓe ƴewani hol tiwo gonnoɗo caggal makko tigi en jetti Allah feewi sugu ñande no wimni yewtere nde waɗi fayida wursonaɓe fof no podirno garino hellifaɓe fof garino e jettal no feewi eɗen jarno kadi le maire caggal no jogui ndeɗon yiyande noddude kamɓe fof le député l'honorable député Seydou Diallo Abol Thiamen Sada Ila Diallo en kamɓe fof Ismaïla Dora Thiamen en gonno toon ɗum jeewi ɗum e Sogui TV joni alano mbatten caggal nde jaruɗen no président ji fort hande darniɗo ɗo wiyete Thiam woni Seydou Niang e ligguiɗi mum e tous les plombiers kadi kam plombier fof eɗen jetta e jarema esam momo gueddat min calminima amadou men fof ko plombier eɗen jetta le chef de réseau Abdoulaye Sow min calminama au passage les releveurs eɗen namdo Abdoulaye Thiam Asifor Ofor SDE en haale jamme ñalo so kiiɗi holko woni ɓuron e holko Wourossogui tan foti huccande ngam ceertanke wiyeteɗen ni eyyi donc min kam avant ko wi SDE walla Ofor walla Asifor sikku tan ko ɗam seeɗa mi walla ko lengtumi eyyi koni fof donc en 83 kala ko fati ndiyam ɗum ko wa SONES société nationale d'exploitation des eaux du Sénégal kamɓe jogno ndiyam ɗum ɗo ndiyam Sénégal donc en 95 no laamu ƴewli hankkadi ma o SONES dañi caɗele par ce que ko rundu o ene heewi ɓe mbaɗi décidé feccude doole SONES ɗum tagui SONES goɗɗo waɗa créé société nationale des eaux du Sénégal ene wonde SDE ene wonde wa ONAS donc SONES tan kadi ɗi ɓen kadi SONES yo gère kala ko faari patrimoine e durée ko nande réseau ji walla ko nande les forages ko nande château ji fof yo SONES jogo ɗum toppal ɗum noon e tutti kadi SDE ndiyam Sénégal walla ndiyam ɓuuri mawde yo jogo ɗum yo ara daara ndiyam ɗam honno ɗam wayi e less leydi to yaltine ndiyam ɗam e leydi he te ɗum laaɓani waɗa ɗum traité so pari on saaha fuɗɗo rokkude yimɓeɓe ɓe ɗum wa SDE
ONAS roka ko kalko fari assainissement des eaux usées on les eaux pluviales ndiyam fosuji on les ndiyam tubuji holno mbaɗa fer ha ɗum garta e leɗe to yimɓe na henen caɗele alors donc en 2014 mo maxel arrêté 2014 OFOR wara créé OFOR wara créé pour en kadi yo jokto ndiyam nguron fonctionne ko et donc hande sa dari e nder ministère de l'hydraulique ene woodi de hydraulique gox rural donc ɓen jogui ndiyam nguron to kon hydraulique urbain ɓen jogui ndiyam gurmode hydraulique rural ari ɗum ko OFOR hydraulique urbain jogui ɗum ko SONES wa SDE ɗon ɓe wa ONAS donc OFOR ko 2014 waɗa créé min jimna duuɓi tati hande yarte SDE nane Sénégal hande gueɗi 95 donc presque duuɓi nogas e ɗiɗi eyi donc yimɓe fof ɗum nden gueɗi gotel jimnaɗo hanki e jimnaɗo donc ken hande ken abbo hande e duuɓi nogas e wona gorum ɓe potani batte gandal ɓe potani batte doole ɓe potani kadi batte kalis donc hande SDE ɗo dañi OFOR o ene woɗɗi ha may eyi hande kam ko gonɗa ɗo saaɗo wursuji wonko OFOR wursuji wonko OFOR ko tagi wursuji woni OFOR par ce que wursuji ha joni woni ko hydraulique rural nane mi wi ministére mo hydraulique rural urbain rural jogui hydraulique ndiyam ɓuuri besoin ko hande wursuji koye oɗon hydraulique woni te kala gon gon OFOR jogui ndiyam ma an kadi ƴewata no mbaɗɗa feere no guertirɗa hydraulique rural pata hydraulique urbain pour SONES walla SONES e SDE mba jogade ndiyam ma wona hunde mettude mettani chaque fois nana ɓuure toxose donc mumi e hydraulique rural paati hydraulique urbain ko demande tan mo maire waɗa waɗa adressé au niveau du ministère de l'hydraulique rewa hen noon ha guittiɗen e hydraulique rural pour yimɓe nawre hydraulique urbain eyyi joni ko par rapport e question mo posɗa o entre OFOR SDE walla ASIFOR mino ñande ko rek OFOR duuɓi tati yaate ɓe ko SDE hande ɓene 22 ans to wona gotum SDE dole mo jogui ɗe pertande mo jogui ɗe ko ande ndiyam e Sénégal ko OFOR anda fitir mum donc hande mbiyami tan ko gueɗel gotel yen mbaɗa feere no yimɓe jaltiri e OFOR yimɓe goɗɗo kala ko taari e OFOR yimɓe ƴeewa nadde hydraulique urbain pour han kadi wa SONES wa SDE ngara docteur ndiyam wursoji pour tampere mo yimɓe tampanno gila nden ha dunde tampere mo yimɓe fof tampere mo yimɓe fof tampi e ndiyam ɗam pour que nden tampere yimɓe mbawa sirde pour kadi ko affaire ndiyam ɗam wonta du passé yimɓe paye ko ɗum tigi Abdoulaye Thiam tamperde ene woodi machallah ko tampere wonde ko gila hanki taw hande ren ha wursoy kam ɓooyi wondude caɗele ndiyam te ha joni oɗo saaha eɗen gonde caɗele ndiyam ene wayno ni ko probléme intergénérationnel kala génération garta feccima hen hande sukaɓe tokson jiran jogui bidoŋaji sartaji suwoji biñoruji en jayno ƴoya ko hunde musde kadi boyli men nattirde ndiyam ɓundu lengue kam uddi manda guila mande ɓundu zahir uddi ɓundu galle seeɗeli uddi kewɗe uddi ko wonde yimɓe cuhre ndiyam en galna ɗum exploitation waɗo produit ɓe ngala donc SDE so ari ko wondude ittenen caɗele bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayago haɓide Sogui TV en gari ha ɗo e yewtere men dossier découverte hande noddirɗen ko Abdoulaye Thiam no mbiɗom ni on est spécialiste on ingénieur en génie civil ko heewi o haali ko woni génie civil kanko ƴetti mémoire makko waɗi porté lowde Wourossogui o haali hen foof e jangde moɗen nde e solution en mawde ɗi o yewtiden ko heewi ko fate e ndiyam Wourossogui no wayi bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗon jeeɓiri ɗum guite moon keɗiri nokku moon kala ko leerani hen ganduɗon wona e amen wonno siko neɗɗo woni sago tawi o moƴƴi kala ko moƴƴi hen ko Allah subahanahu wa taala ko boyi hen foof eɗen ñaagui yafuya en gantat Abdoulaye Thiam wayno bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Sogui TV sen nani wonde émission de dossier découverte eyyi donc ko adi foof Abdoulaye Sy Allah jarama donc a jarama eyyi ko waɗi on remercier rek kadi ñagana ɗon yo Sogui TV ɗo yaa yesso par ce que ɗum ɗo wona hunde wemde hande so tawi a ñalani e nder Wourossogui walla so tawi ɗo ñalɗo ani kono a dañani temps donc andude ko keeɓe Wourossogui ko so tawi a addi jamma télé ma a huɓɓi télé ma
nangi chaîne Sogui TV o ma waw andude kala ko kewi to Sogui e nder ñalawma donc on tan ngandi noon ɗiɗo yatto on tan ngandi holko conɗon e ɗeɗo télé yo Allah yettina sagoji mum donc wona ɗum ko kadi mi sikku en mbawa haalde oɗo émission ha gasa taw ene kaalani probléme mbaɗɗo taka o donc ko dunade yimɓe fof kala ko neɗɗo peddiron ko yo Allah rondin maɓe ɓe kadi walla yurmi ko ɗon tan mboɗo ñaagui sunaɓe fof ala jeeɓo ko saaha Sogui TV kala ko kalmi ɗo ko fewani ɓe ganduɗon wona sago ko yidde tan wona toon fewnude donc jogi pamdal kala ko tan ko fewan ɗo min ñaagui en yafude donc wassalam merci Abdoulaye Thiam wursoginaɓe to gonɗon ene gonni ɗon foof nelde oɗo sugo duwaw ballomo hen ko woni ɗum ko neɗɗo jogui tan ko gandal mum balle ɗe ko enen heddiɓe e jogui ɗum mone kala ko jogui e miijo ko jogui e doole ko jogui e kaari sen wawi wadde sibo walla yo walla ɗum sibo nafode enen fof ndenda ɗum ko wona ɗum ko en mbi bandiraɓe ko baɗɗi tañata ko tara hen foof en mbi eɗen ñaagui yafuy min to banggalama gal mi ñaafin ko Allah tan woni kari woni mawɗo ko wona ɗum ko en mbi bandiraɓe ha saaha goɗɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh e ɗo e haalirde nde ko Abdoulaye Sy logistique o manam ko jewɗon vidéo e montage ko Abou Demba Seck Abou Seck Babs assalamu aleykum wa rahmatullah. Lam